Salamu aleykum. Ceerno am salminiima no feewi. Mboɗo heewi yiide ma e TikTok, ɗum tagi keftinmaami. Wa aleyka salam. Ene woodi. Sahaa kala mboɗo waɗa vidéo ji e TikTok, wallahi. No mbaɗɗa addi selli? Ah, mboɗo selli, alhamdulillah. Min kay laawol am ngol weli. Fottude e o ceerno hannde mawɗo. Min ceerno an kay wannam duwaaw. Min hooram laawol am ngol weli fottude e ma. Ewa, wadde yo Allah new laawol men ngol haa new njettoyɗen e jam, inchallah. Mais ceerno an yiide mi weeɓaani, ɓaade kay en njiidiri. Ceerno mi woppirtaama ni. Waɗata kay ko njannginɗaama ɗo hay ko seeɗa. Mboɗo muddiɗi. Ewa, bisimilla ma, ko njiɗɗa janngineede? Non, mboɗo anndi hakkille ma o mettaani, ngonduɗa tan ka janngaani. E ceerno, min Fatiha am ɗiggaani. Ken wallam haa ɗigga. Hade men yettoyaade kam, hade men seertude. Ko mbiɗa ko, Fatiha ma ɗiggaani. Jooni wi, "Bismillahir Rahmanir Rahim." Alaa ceerno, min kay no pottirɗa ni, mi waawa fottirde noon. Mi waawa fottirde noon, ceerno an. Jaman, a waawa wiide, "Bismillahir Rahmanir Rahim." Ko tiiɗi e wiide noon. Alaa ceerno, Allah en seedi mi waawa no pottirɗa ni. Ceerno, nde fottande kay so mi fottiri noon ko mi murɓotoɗo. Alaa, wattu hakkille. Wonaa huunde tiinde, tiiɗaani. Alaa garɗo ene waawi. So tawii a janngii tan a waawat. Ceerno, so a wiyat janngi tan ko ɗoon mbaalten. Inchallah, min ummo wuro amen, mi ara wuro mon. Taw ko jaŋde tan addi mi, hay so ko lewru malla lebbi ɗiɗi mi jannga juulduɗi. Jooni ceerno, mboɗo yiɗi mballa kam ɗo hay so inndeeji Nelaaɗo wi. Njannganaa o heen hay so 20, mballa kam no foti fof mi barkinoo heen. Bisimilla, wata caɗeele, wattu hakkille no feewi. Nelaaɗo ne wiyee Muhammad, omo wiyee Ahmad, omo wiyee Hamid, omo wiyee Mahmud, omo wiyee Ahid, omo wiyee Wahid, omo wiyee Mahin, omo wiyee Hashir, omo wiyee Aqib, omo wiyee Taha, omo wiyee Yasin. Mi foti laabi kalmi. Oro ceerno, machallah. Mi limi peɗel am ni ko laabi 11. 11 innde kalɗa. Ɓeydanami heen jeenayi wona 20, mi barkino heen. Eyi, wadde mi ɓeydan ma heen jeenayi, wattu hakkille. Omo wiyee Tahir, omo wiyee Mutahhir, omo wiyee Tayyib, omo wiyee Sayyid, omo wiyee Rasul, omo wiyee Nabi, omo wiyee Rasulu Rahma, omo wiyee Qayyimun, omo wiyee Jami'un, omo wiyee Muqtafin, omo wiyee Muqaffa. Oro ceerno, machallah. Yaano ɓurti 20 ɗi ni. Adana o ko 11. A ɓeydi heen 11. Woni 22. Jooni ɓeydanam heen jeetati. Wona 30 kaɗen ɗoon. Wattu hakkille. Caggal koye haala Nelaaɗo ngonɗen. Mi salotaako haalande ma heen hay dara. Wattu hakkille. Nelaaɗo ne wiyee Mudassirun, omo wiyee Muzammilun, omo wiyee Abdullahi, omo wiyee Habibullahi, Safiyullahi ko kanko, Najiyullahi, Kalimullahi, Khatimul Anbiya, Khatimur Rusul. En ɓeydi heen jeetati, en timmini 30. Oro ceerno, weltanmaama no feewi, Allah jaɓi moƴƴere. Ar ɗo wuro men noon, ko adii mboɗo ara wuro mon janngude. Ar wuro men mi teddinma. Wallahi ceerno, caggal hannde noon, kala fof bonɗo e maaniide TikTok e haalnam, mi elmin ɗum. A faami? Ngare kay banndiraaɓe, compte men oɗo ko keso, kala jeeɓɗo ɗo vidéo yo waɗ partage hay ko cinq personnes, mbele yimɓe fof mbaawa waɗde abonné e oɗo compte. Ga mbatten waɗde vidéo ji, on njaaraama.